Baba, Argay, Baba. Hey, Argay, ada ni kumbadan mama de fatta me Argay. Darlo. An Baba. An kam tikata kejare ko antan fewna nan Baba. Kaw de sen daru korke hejjo. Ha? Sen daru korke me hejjo. Ko ni kejirtoda. Hangi ada hejjo ele mo nani hakile mo. Ko naldur korko non kaw. Sa felliti ñaldude korke wonani ñamirde. Anani? Arandi kumtare hanki ni gorgol ma tan wiyani ma hedara. Sonano gorgol ma hanki a humdota ko. Goggam en do ñaldur korko. Goggam andi règlement korko. Kango andi règlement korko no waya. Kon min manda règlement korko. Amandi règlement korko parce que tay hoddi bambedo. Meda dañde mabbe problème. Mira adada nakam problème. La ila ko oro neddo yidi kalis. An jomum jodo lebbe didi yoban tan hankandi ngara rambiyara ko ma nyama yimbe. Ko min dem Khalid. Nam. Aro yehi. Oui. Ni hamande. Kallo arru ma churuda. Pon min. To won jeno. Oui, ar. Siri. Kanko mo yidi kalis. Tum do kam hamande. Eden bay holirde ni tan. Kallo ari ma chuudoyda. Bara wiyani mo yo artu suboyi. Min gami fini hamnati andu ko penami jo. Bodo mi fenata. To kalno ari kami pendo. Mais mo foti andude min ne mbawon min de tigirigi ko min noddanno mbodo yobomo hakke libbi tati libbi nayi d'avance. Mais neddo tolnoto e saha. Jomunen pamirta hono non. Sinu ko neddo wonno hay konkone. Mo opene dum do parce que medano fondir lewru wotorta yobani. Jomunen ngala haggilaji haydar zero. Min dal min to wumdo kam naji. Parce que aduna koni ay jenaba neddo. Sar duwo Allah tan duwo dañal. Sar ay sara dañ hanati denje. Famonnobe hay gor famata. Fami to dum ko Allah fayi dum tan Allah teggita dum. Do tan gandata non yibbe ma e añbe ma. Ndax sa dañi ay yed. Kaltare dum do hon nata e dum. Bamma. Bam. Assalamu alaikum. Si jamtan si. Wallahi jamtan wallahi min celli. Wal omo selli omo ni jodi. Wallahi nu murtannabe. Wana bi celli kam. Jamtan. Ala mi nangani bismillah. Aha. Ala hay goto cadele bismillah ma galle Allah galle ma. Wallahi galle Allah galle ma. Wallahi babu dum way sa waynaki. Ar way wonde do balde de jidda fof ha lijjita ko jidda lijjito ko. Wallahi ko non taw ko law parce que murtane ga kam ni woddindiri seeda. Inshallah ala cadele sa ummima tan yumitin si. A jarama si mawnan amin si amin wallahi amin a jarama si. Sayila ambe mi journée boji mabdi buluji dum do ko kalka. Ay Baba wop sugabe janande do wona foot. Ngoppa sugabe lokobdabe. Mi yida duma so nyalire gallo mi raxbe won drama dum tan jaltu mi yam pijo. Hoto yeltat. Anani te ngussa nyamdu mandu. Ay hanki kumtar ni sonano gorgol ma wiyete ya ummu. Adani gorgol ma yida maro wi ma ko mettuma. Way anno nyamirtani yodani de. Asuri sidani ha. Ha? Kaw. Neddo kam wawa dawru ko gisuba ha hira. Kumtar yonto wi'emi humtira ka majjo kaw bugam ko hali ko. Kumtorda libar. Ha? Libar. Malade no fi kilo. Hay puccu kay. Min wama nyamin e mbawa continuer ni de. Ko laabi non kalantuma. Te aran nandantuma. A wada fere mara hoore ma net. Ay sa wadani net. Sa wadani hoore ma net bawo mi ruttinte foot. Hoton? A ruttato foot a juulata do. Mi wasa juldo. A juulata do. Te mbaɗen yalta mbaɗa yilo e deftere nde samari mbatta janngude gusta ñamduma ndu ha jiiɗa kam ɓeydude feere ndu kam ko korke wona hey hoto ɓeyden feere nder wayi wona joni suudu mi yaɓat télé hey suudnunode ñamde kam gudduɗ ɗum suudu mi ñamande suudu cikki aduna ko ñamde tan aduna wona ñamde aduna il faut neɗɗo wonde haqqille mum ha ñamde no wurde way no hertire kedi merde way ari tampore ɗum naji jankide nde hene najani an
ko kalanɗen joni joni bamma wi won kayitaji ɗi o lijjitata ɗo Dakar te so ari ɗo yiɗi jippade balɗe hade mo ko ruttade babam kam konko omo selli an ɗum no wayata ni oɗo situation kam holno jogoɗen wadde ni min kay jahimi ko so bamma ari Dieynaba holto nannanmomi e situation mo gonmi o sinno ne gonnomi appartement to ni toon ne yaaji ko 3 chambres mais ɗo to gonɗen joni suudu wuturu te hay yobde ɗum mi wawa te koye korko gonɗen so ari o fawtimo ɗo mi anda no foti balde o waɗata te mi wawa o wi omo ara ɗo mboɗo wiyamo ala ɗum wawa wonde mbiyanmomi tan ko ar ɗum ɗo de mboɗo jogini ɗum feere holɗo mboɗo jogini ɗum idée ote kay haal Dieynaba ɗo en to gonɗen ɗo jaɓɓen koyɗe men jehen ha hedde kawma machallah galle mum ne yaaji no hoori mum kawam holo kawma ceeru muudi cuuri ko an pagaye cuuri nano guddi hay goto wonani sana konko tan e dem suudu mo gonto e baɗi ko sino ko sagam noon gara jehen keɓoyon toon kaldene makko aɗan konko ala hay goto probléme aɗan Dieynaba an ko jinmami andinde mbasa kam yawade aɗan an ko musata ɓernam nde ñande foof ko ɗum batta min est ce que meeɗi yiide mboɗo haalde e kawam ceerno moodi walla mboɗo noddamo ceerno moodi noyi waade fof ko kawma mi yahani toon hande kañum mi yumma jiiɗi yumma e baaba nanani ko mbimami Dieynaba andu hoorema an sa yahani wonoytede kawma holto gonoytata mi wona ɗo mi maaye heege walla mi waala e véranda he ɓuranimi yaade hay so tawi o joguino ko galle baɗo no étage ɓurɗo yodde e aduna o foof mi jippoytakomo ko jogui ko yo ñamir ɗum yo ɓuɓanno mi sohlanani ceerno moodi haydara artir haqqille ma ka julɗo kadi ceerno moodi ko kawma ceerno moodi wona guiƴi wona haydare ma ko kawma kañum mi yumma jiiɗi yumma e baaba sa yeehi toon aɗa foti yaade toon sa yahani toon aɗa foti yaade yahani hande mi yahani janggo to aɗa andi ko kalnanmami hakkude men makko jalta hen ko gurdami ko omo andi ɗum o fottanimi hoore makko omon woppi kam mboɗo wuuro situation musɗo te omo andi komi baaɗi ko noddanimi par ce que ka mawni hiniɗo kaali ala mo ka mawni hini te ala droit mawni haynade e aɗon ko woni mboɗo haala ni aɗa haala woni ko ala ɗo bamma so ari to gonɗen ɗo o wona ɗon 1.1 tere wona nani mi yiɗa nantude hen haala ma nan ok min dal sa jaaɓi gara jaɓɓa koyɗe ma yimɓe jaaha ha toon kaldene makko Dieynaba haala ka gasi min de min naji mbimi ko haala ka mi yiɗa pawta hen konngol haala ka gasi voilà onon kam o meeɗi ɗo ɗo bone an ala hay to mbalda aɗa wiyata walna min de ni mi accirta ɗum ni no buuba so Allah jaaɓi min Dieynaba de mi naji nenne an moom alsili Dieynaba sawa ko ɗay tampere ɗay tampere jawoni toon arseli on woɗɗa kay sagginte yewnama ayi mide koye sagginama jeyan ligguey korka ne heewi gasata sa fini hen gonta guila subaka tan ha hiira an korka ha nangue mama de nenne ko hulde korka so korka nanggani kam mo nanggata nenne ganduɗa guila fini ha joni nana haajuji gasata jofata to kawo mo ɗum selli mo jaam ko jaltuɗo an are nangue wulgue koye haaju way nangue ene mbaɗa hulde korka ni jalta oɗo heure nene kam cohluɗoma de te ko haaju an bisimilla ba a seli kam hono no kaali way nenne tamin gonɗo de kay caɗele mawɗe min goni no feewi sa to gurmi ɗo haɗen woyi ɗum banggue goɗɗo mi ara mi woytoɗo ha para kaalida majjani situation mum no wano kala joguinoɗo wiyata kaaliɗo ko baaba mais uddiroji Allah hay goto ala ko wawi hen Allah waɗi kaalide hande to wonɗo pour hokka dépense ko probléme mami naate leegal naate kureji mi liggita suturlaji tan min guurdi tan min gondodi affaire o no muusi mbimi noon haademi yaade banggue goɗɗo mi ara mi yewtide e ma ɗum ndax mbarani so arte kaalide tan o yaɓata koyɗe makko naata ɗo e noon arani kaalide mawni hini holko gandanɗa hoore ma ko debbo e debbo tan mbawi gasnude ɗum sino ko sagam nak kalda e kaw pour hokka min ɗo suudu hay somin luwat ni min gona hen tamin gonɗo min tampi no feewi sah moɗen ham arta ɗo mi haaldema pour mballa kam hen Dieynaba a waɗi ko moƴƴi a ari kadi to poɗɗa arde saabu ɗum kaaliɗo mataw ko mawnikinare tan nangui ɗum kono ala so wona kaw mum kadi ko wiyete ko tan a yaɓe ɗemgalam ñanden tan jooɗimi ɗo
mbiɗa haalde ɗum e kawma mbiɗa yewtida e makko mbimomi situation makko kaalidi woni o ene muusi omono uddi cuuɗi o luwani o waɗani yo tottumon hen suudu garon gonon ɗo amajjani kawma noon ko mettuɗo ɗiƴam te aɗa andi hande jamanu no muusi kadi wonko ganduɗa so gorko wayi noon tan wiyete ko joom suudu mum te min mi wona hen haydara mi haali hami tampi an kam amajjani wona an haalante kawma ko mettuɗo ɗiƴam mettuɗo gondigu mi haali noon hami tampi kono man ɓeydo yewtide makko rek Salla Diaby man ɓeydo yewtide makko kadi Dakar no muusi aduna kadi ko muñal tan kala ko jiiɗa ko gasata ha laaɓa sakkitto tan koye haaltede mbiɗe wasiyoma ya ɓeydo muñji ɓeydoɗa wallude joom galle ma ɓeydoɗa jaggande mo jungo kadi Dakar no muusi location ji ko noon kamɓe jeeyi kaake mabɓe sah mais des fois yahata ha ganduɗa nomi jarata hen ni no muusi wallahi wona frère konngol ma an haali ha location hanki luuɗu min o hanki haade min tan min ganda fof no min kumtori hanki Allah kumɗo kumtaya ko ndeno yette yamen amajani kaalid ko joom gacce wallahi kala ko wiyani min taw ko jejjiɗo ƴen o darini min tan ko mamin jooɓa par force ayi to gomiɗo mboɗo moppi kaalid dusul hande ko weeri ko kaalid yaltani boowal ko weeri ko o yaltani yoɓannoɓe ñande foof so jooɗima lewru wototo joɓani taw ko ngala wata muñan ɗumen kono o ballirɗa min foof tan wonto min e kaw Salla Diaby min tampide tan Allah ittani ko satti man ɓeydo yewtidde makko no feewi te inchallahu rabbi mami nangu hen ha walla mon fade moƴƴi Salla Diaby annene ɓeydo tinnade han balla joom galle ma inchallah moppe juurima eyyi Salla Diaby ƴaf mi yettoyo galle a jarama mi salmini kaaliɗo ɓeydo tinnade tan ma moƴƴu Salla Diaby miɗo woni miɗo komi dañɗo gacce sah yiiɗi ɗum ɗo fof ma sikku komin taw min mi wona hen haydara nene e gaari galle aɗa jooɗi jaaƴi mi waɗi ɗo marche uji moƴƴi kay aɗa andi médecin uji mbi neɗɗo sa añi wondude e jabet waɗat marche 30 minutes mi yaɓɓi ɗo kay ɓuri ñamde han nalelo e an min gila mbaɗa naata wonmo coynum noon filtoɗo on wona jeenam i ko jeenam ke ko jeenam yahata ngenange wul kaw alay sa ko jeenam yahanangue ana majji jeenam en no guurdi hiccen ko jooɗiɗen ɗo mbeɗa haalanma ille jeenam ko nanɗomi ɗum o arno haalande kam ɗo ka walluɓe ɗo tampi o wi hanki ɓe ganda sakoɓe kumti ɓe ganda sakoɓe kumti waajo ari toon no yumnitoɓe kalis te ko ganduɗa ɓe jogaki ɗum kaalid nan leli guila subaka yaltani waɗani majjani kaalid ko joom gacce haalaji maɗi nen fuɗɗo kam wadde amerde anani sa haalama aɗa wiya kaalid yo kaalid so woni joom gacce mata min woni pamɗoɗo gacce o tawi min nenne min wawa jogade kaalid haɗɗum yaltude wona haydara sona bonnedagal anani ko wi ko joom galle o ha joom galle o wimo yo yaltu jeenam haalnanima ɗum jeenam noon so wawi jooɗade o muñira saabi Allah yo jooɗo muñira saabi Allah so wawa muñira saabi Allah yo ñaago dande an joom galle kay so yoɓaka arad yomnito kalis muɗum so ala ko yoɓi no yoɓirta jeenaba ñaago dande an aɗa foti wiide noon annene kaw an ka mawɗo an jeenaba hande so darinoma no ñaago dande an foti arde masla holon an an ay nene mbaɗa moole Allah mbaɗa moole Allah koye lewru gorko yimɓe goni miiɗa hoddiɓe nanan dugam min ko mbimami ko kaaliɗo min e makko min mbawa ngo wondude a haali ɗum a gayni a yiiɗa hoddiɓe nanma an kay hoddiɓe nan jawma saabu ɗum sa woni ɗo hande Allah ne hokkuma ko aɗa uddi cuuɗi a luwani a waɗani baaɗe no wonto ene wone mette ala to waali ene yomnite luwas uji ala ko ñaami ñamde ko yarde ko bone yarde ko bone joɗɗa ɗo mbiya hoddiɓe min kam joguiɗo ko ñaami woppu baɗam gilno dañe ƴewanimi an ala ko ñamɗa ko aɗa jogui cuuɗi an joni haysina luumo guitey leydi haysina ñamminanimo tottumo suuɗo o suuro hen kam ko suudu mo guitey leydi min gallamo wona pour kaalido anani kaalido gilno gollono weela o ƴewanimi guilomo liggo port omo daña kalisaji makko kaalido lijjitanimi jeynaba saaha no jooɗo lebbi tati fawtaɗo koyngal makko joni muusiɗal ambi mbaɗeni ƴewen o vaurien min jiɗɗo kam jaguirde ko vaurien wona
jaggirde mo foori hen sabu aɗen komin gandintama an woni mawɗo foti ɓurde suka haqqille an hay si wona e kaaliɗo ƴeewe jeynaba jaɓɓuɗo koyɗi muɗum ari ha ɗo ɗum no yurmini ka wanne e ɓandu ma no dogsi nene ko dogata e ɓandam ndu ko koko maayi min ɓandam dogata ɗum dogani ɓandam teɗen ko mbimi min mbaɗa moole Allah woppa mi yeeɗa ko mbimi ko hoto ittam hen min wawa wondude e kaaliɗo wawa hoddude e kaaliɗo te ay nene vie familial neɗɗo yo rento no naata e vie familial min e kaaliɗo emin jiiɗi minen ɓuuri jiidude ɗum tagi an tan foti wallude anani wonko woni hakkudam e kaaliɗo yaltu hen waɗi hen neuteur tan min wawa yaltude hen sabu ɗum ɗo joni jiiɗo no caloreɗa ni foof omo woni toon woni e mette aɗa woni ɗo an aɗa wuura enlèsement ma wi ko min mi yaltara hen ko mbiɗa goo fof ma mbiye ɗum ɗiɗi min noon mi yiiɗa mbiyeɗa an mbaɗa hulanma warga ɗum tagi mi yidde ya wat fof mbimami ko ɗiƴe hoji wuuro soogi warga en billahi mbaɗa hulanmaɓe o ko jiɗɗa haalde ɗon ka duttotoɗo Fouta sabu kaali yo sa renakimi ay o haala sa hoppani aɗa adda ɗum e yam saaha fof wallahi ka duttoɗo Fouta anani hottanpinam noon mi haala heew ka mi yiiɗa ɗum haaltu gotka te mbatta haqqille ko kalanmami ko wat feere kaaliɗo ara wonoɗo e galle he cuuroɗa hen o suuro hen ko cagguinɗa ɗum woni laawol min ko ɗum namtomi ko cagguinɗa mbiɗɗa yam saggin ko ɗum caggin hot baba baba yaltinani walla puy debbo so muusi muñ sa ronki muñde ñagodani ɗum kalani wawi wona suytude e galle jane aɗa wiya balle wona haalama kaw ka mawɗo ɗum wona haalama ay jikko ma o min jikko ma o welanimi heeɗata nan neɗɗo a hoorata ha oɗo saaha aɗa naata e endameje yimɓe ɗum kam wona jikko nunɗuɗo te ay a nenne hoto wat hoorema naafik hoto wat hoorema naafik anani koyɗe jaɓɓuɗaɗe noon aɗa watta hoorema naafik